ɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jowol to teccana to patukona to awoynata to jiinge jeeri to lobbudu barogal to mareysa to loƴolo to mafondu to lalhaya to hudallay to sincan jakiri to agrissa to liiguela deede to jabal julliji ko on takkusan juula ha e nder dural ceerno CLC ha to dural ceerno mamma kanto ligseyba gorgol e ko taari ɗum kala ene jeeya je gabruji men to leydi Mauritanie laana ndiwoka gadonka kay gartirka ko fate hajjiyankoɓe leydi Mauritanie ɓe jofti jamma alada hanki o e nder noctor lamorgo gendi Mauritanie to leydi Mauritanie ha joni yimɓe joyi asannoɓe kanŋe mbasi pittali men e saaha kay nde ɓe jonno e nder gaska luggika no fewi e nder fanle trisemour to leydi Sénégal balɗe sappo hande ko Ousmane Sonko itta e jagorɗe hoore jagorɗe leydi Sénégal ha e oɗo saaha joni noon leydi Sénégal ala taw e gouvernement mum to leydi Mali temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e jeegom camion citerne ɗin tigui woni ko fama waɗi escorté ha mbawi natade e nder Bamako lamorgo leydi ndi kedde leydi Burkina Faso duwan mo leydi Burkina Faso ɓe kolleri e nder lewru mai ndu woturu ɓe mbawi rendinde 120 milliards tawi ko France CFA kedde Afrique may jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓɓeri ma jaaha to guera Moyen-Orient bisimilla moon e kirki hotodirte joni joni piren pacciren Gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine go lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom kabaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbirɗen gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie biteɗo betanoɗo Badou Wula Teney Guiche ko cadre supérieur to ministère de la culture des arts de la communication et des relations avec le parlement ko majjunoɗo kay fodde ñalawma kurɗo koreji makko ene donki yitudemo caggal ɗum noon ko nden tigui o tawa e nder bureau makko tawi o wondani e wonki laamu ngu noon udditi hen enquête mum kay beele en ande holko woni sababu jaltugol makko aduna Badou Wula Teney Guiche noon ko kanko wonno kalfinanoɗo ko fati gestion festival au sein de la conservation nationale du patrimoine e nder ministère to ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe dadiɓe halfinaɓe ndenka e kisalamaje kadɗe ɗe leydi Mauritanie woni les garde côte Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima temedde nayyi e capantato e joyo clandestin e nder maaje kadɗe ɗe leydi Mauritanie e nder balɗe tati tan temedde nayyi e capantato e joyo clandestin ɓe noon ɓe gonno tigui koye nder ɗeɗo laaɗe tati intervention gadanono noon wadno intervention gadanono noon ko kala ɗi noon wanno tigui mbaɗno ɗi noon mbaɗino intervention ngaji ɗi kala noon tati ɗi kala ɗi mbaɗi kay ko ñande nogas jeetati ha ñande capantati lewru mai woni tigui e nder balɗe tati so tawi ko ñande nogas e jeetati lewru mai ɗo noon ɓe paabino ko laana jondunoka temedde joyyi e capanɗe nayyi migrant so tawi ko ñande nogas jeenayyi lewru mai ɓe nden kadi ɓe mbaɗi ɓe paabi ko laana jondunoka temedde ɗiɗi e capanɗe temedde ɗiɗi e nogas e tato tawi ko ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru ñande aset capantati lewru mene nden capantati lewru mene ñande hen ɓe mbawi faabade ñande hen kadi ɓe mbawi faabade kay laana jolnunoka kay fodde capanɗe joyyi e nayyi migrant fodde ñande capantati mbiɗen ɓe mbawi faabade laana jolnunoka temedere capanɗe joyo e jeetato clandestin e nder ɓeɗo noon temedde nayo e capanɗe tato e joyo clandestin woni ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru yinnoɓe naddi toon to dongre Europe hen temedde tati e nogas jeeɗiɗo ko Sénégal naɓe capanɗe jeetato e jeeɗiɗi ko Gambie naɓe sappo e joyo ko Guinée najo ene waɗi tato kadi ko Côte d'Ivoire naɓe e goto ko Mali najo goto ko Burkina Faso najo e goto ko Nigéria najo ko ɓeɗo tigui woni faabaɓe tawi ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗayru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laana gadanka kay hajjiyankoɓe Mauritanie naɓe ummima alata hanki capantati e goho lewru men ummima to Bowal laaɗe diwoje international ngal Roi Abdallah Aziz to Jidda yaɓini tigui noktor lamorgo gendi Mauritanie ina wayno kay gartugol hajjiyankoɓe fuɗɗi hajjiyankoɓe Mauritanie ina wayno fuɗɗima ni kala yahanoɓe hijjoɗe kay ko yanoɓe hijjoɗe ɓe no didorno kamɓe Mauritanie naɓe ɓe kolliri tigui wonde hikka kay organisation woni juɓuɗi ndi ene rewi lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal gendi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde e ko fate réforme de systéme éducatif o erima dendagal école aji publique école aji privé no didorno tawateɓe nder leydi he nde tinnoto kormo tigui ko fate calendrier examen aji woni kawguel composition ngaji tawi ko 3e trimestre e nder jokli leydi he kala dendagal examen aji ɗi kala noon épreuve aji ɗi kala ɓe kolliri fuɗɗoto tigui ko à partir de sappo joyi lewru juin ko nden tigui ɗum woni fuɗɗoto ko fati e ɗigal ɗon kawguel e ɗiɗo compétition ngaji kala noon école kay tinaɗo kay yuɓɓindo examen aji walla composition ko adi sappo joyi lewru juin yo gandu kay koko ndewnate law koko jabbi kuulal kadi koko ndewnate lawol idde la fandere kay laamu ngu ko beele kay programme o kay ƴettaɗo hikko programme o ne jangguine kay ne joofa hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen catal biyetengal halfinaɓe ko fate rewidade accident ji yimɓe darade kay no accident ji ustori e nder leydi he woni catal biyetengal ensemble pour réduire les accidents ɓe kolliri tigui wonde e nder ɗeɗo balɗe julde e nder balɗe julde taske he kay ɓe kolliri teskama fodde sappo e nayyi accident waɗi e dow laabi tawi kadi ko accident ji baddiɗi kadi e dow laabi jaaduɗi tigui accident ji tawi kadi ko jaaduɗi wargoji e nder ɗiɗon accident ji noon sappo e nayyi accident kay badɗi ɓe kolliri yimɓe joyo kawri hen ela diala hewɓe kadi mbarmi hen accident gadano o noon wonno tigui sara zone to ɓe mbiyata zone Dagguilik toon noon ko Elix dogannoɗo dogdu fakkinde no fewi tawa kadi o doganno ko hakkude dokko biteɗo Acharam e Nema kañuma yanno on ko chauffeur wasino hen fittade mum passager ji kadi hewɓe jolnoɓe hen mbawino barmude hen
ha joni ko leydi Mauritanie kedene Biran Dawul Abeydi tigi ko sardiyanke e nder suudu sarɗiji ɗo leydi Mauritanie o yuɓɓinino aseta ɓennuɗo o yuɓɓinino aseta ɓennuɗo tigi taw ko to mon guelam e nder région de Gorgola meeting makko mo walanteɗo Allah Biran noon holliri tigi wonde laamu nguji ɗi ne wadde feere foof kay hadde ngam yidde herƴinde oɗon meeting e hadde kadi yimɓe hewɓe kay e wellitade ko fate notitade e hadde ɗumen wellitade mumen notitade e oɗon meeting o wi noon wonde autorité ji administrative Gorgola mbaɗi feere kala noon beele ne kerƴina oɗon meeting e nder meeting he noon o ñiŋino feewi kay laamu woni systéme ko wiyata systéme Mohamed Cheikh Al Ghazouani no ardiri leydi ni o holliri tigi haydara ala ko feewi o erima noon dendagal kay yimɓe makko e yaadi makko kala nde mbawa tigi wadde seere le rang ɓe nangodira ɓe tamodira kadi yoɓe gandu wonde meeting ngaji goɗɗi mbaɗi ni ma jokku e nder leydi he hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jenna toon to Nouadhibou cetala halfinaɓe ko fati rewidade accident ji woni tigi ensemble pour réduire les accidents ɓe kolleri aleda hanki o capantati e goho lewru mai tinama accident musɗo waɗi e nder legal kabano tatengal e nder Nouadhibou e nder accident he noon debbo goto mo duuɓi 40 wasi hen fittandu mum omo wonduno e gorko goɗɗo e oto o noon on gorko barmi hen barmande musde no fewi nama to hôpital mo Nouadhibou caggal ɗum ɓenninama to hôpital mo Nouakchott hollirama noon ko vitesse pakkiɗo no fewi ko saabi kay oɗon accident ha joni koye on fannu keddoɗen yimɓe joya tawi ko asannoɓe kanŋe mbasi pittali mumen e nder mine doro woni tigui e nokku to kanŋe jilte tawi koye nder fanle to wiyete tinu maire noon tawi nder région de Trim Zemour ine tawi tigui to banggue rewo gendi Mauritanie ko subaka alada hanki ɗon ɓe jolno tigui e nder gaska luggir kano fewi nder woni luggir no fewi caggal nde ɓe joli nder gaska ka noon ko toon tigui ɓe ngakka fofago woni hendu fafago ko ɗum tigui saabi haɓe mbasi toon pittali mabɓe teɓe naati noon ɓoyani ɓe taƴodiri kay e wonɓe dow tawi ko fotɓe safde ɓe kay ɓe taƴodiri e mumen yimɓe noon tawatanoɓe jiiɗino tigui fabade ɗum e fabade ɓe kono noon Allah yi gaska ka luggidde e guleki cattuki tawteki toon kay ko ɗum saabi kay ɓene donki wawde fabade ɓe joyeɓe hen noon ko hen mbasi pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen vollo aɗa woni laana ndiwo ka gadata kay hajjiyankoɓe leydi Mauritanie ene wayno juurima to bo wallade diwaji tum si Nouakchott ɗum ko jamma aleda hanki o capantati e goho lewru ɓen kanko woni avion gadana noon artirka kay ɓen tawi ko hajjiyankoɓe e ka jolni noon temedde 4 sappo e jeenayo hajjiyanke artuɓe tigui e dow jaam e kisala lande goɗɗe ɗon en teska tigui e ɗeɗo balɗe kay ma mbaw reggudirde haalade ɗe foof garta e ndeɓe jahata nde koɓe laabi 7 ngollo lawol ne ko laabi 7 laaɗe 7 woni 7 vol kañum foti artirdeɓe kamɓe kala e nder gendi Mauritanie ha joni habaruji men ɗemgal Pular sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Ndiaga Seka ko neɗɗo dawrugol kay nanguiranoɗo ko fate gorkadi debbati yontere mayde nde noon sarinoma no fewi e nder réseaux sociaux ji wonde kay inde yimɓe hewɓe no fewi ɗiɓe jokkodirno ɓe succiniraɗo terde kay mbawi yiyede e nder téléphone makko ɗum noon tawama tigui e nder tawanoma e nder gandi téléphone makko wiyama kay wonde yimɓe hewɓe kay guila dowluɓe tawnoma tigui e inde mumen tawnoma e wonde e message uji tawnoma e nder oɗon téléphone tan noon tawama tigui on kabaru ko kabaru mo wodani saabu kay ɓe kolliri e gan sanga téléphone makko kay suwano ni tawa totte nuldede to Dakar libération noon holliri wonde kay ko joom holliri kay ko joni tigui e oɗo saaha mo kaleten téléphone makko kay wawi yettade e juuɗe ɓeɗo wiyeteɓe DCS woni division de spécial de cybercriminalité kañumen tigui mbawi tigui hebde téléphone o ɓe mbaɗi téléphone o lasera police noon holliri tigui police o waɗi tigui waɗi identifié partenaire uji makko kay ɓe o jokkodiri ɓurɗo dowlude noon e nder ɓen ɓe o jokkodiri kay ɓurɗo dowlude hen ko professionnel de la santé woni tigui gollotoɗo e tigui koye dillowo e fannu safuji tawa tigui omo jokkodiri e mum no fewi ɓe kolliri ɗon wonde kay eɓe ɗamini kay ɗeɗo balle ma yimɓe hewɓe nangue kay ko fati tigui e oɗon fannu debbati gorkati walla gorkati debbati ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen balɗe sappo hande ko Bassirou Diomaye Faye wanno limogé Ousmane Sonko e gardigu jagorɗe laamu leydi Sénégal nden noon Ousmane Sonko ittanoma e golle muɗum jagorɗo itta jagorɗe kala noon ɓe gollotono ene mbayno camdino e makko ni guila nden noon faade oɗo saaha joni ko leydi Sénégal ɓe cuwato hebde gouvernement ɓe cuwat Al Amina Lo noon kañum suuɓa yo lomtomo e hoore jagorɗe
gila o jodi noon ha e oɗo saha joni noppi kala nana jappi kay fadde ko fati gouvernement kono de ha joni gouvernement tigui no maka kadi leydi Sénégal meeɗa hebde crise baɗoni galle lamorgo noon holliri tigui wonde addene ɗum leltinde kay ko fati e nomgol gouvernement ɓe goni tigui crise o ari koye plein situation ko fati tigui e dialogue woni kaldigal tawi e consultation nationale tigui wonno e on tawi kadi ko dialogue ouverte avec les anciens autorités ji wondude les anciens des forces politique kala ko yiɓena kay hoorejo leydi ndi wonno yewtidde yiɗi tigui ko ha gayna yewtidde mabɓe nde wawa tigui suɓade ɓe mbawa suɓade gouvernement ɓe kolliri noon so tawi kay ala ko faali altine hande o Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi ne foti joddade kay e ɓen tawi ko représentant ji de la société civile ene ɗamina tan so tawi gayni joddade mabɓe ene wawi tigui ɓe puɗɗo ko fati e nomgol gouvernement kesso ha joni ko leydi Sénégal keɗen Guy Marius Sagna ko député Pastef e nder suudu saɗeji leydi Sénégal ko député kadi parlement CEDEAO section de recherche noon de la gendarmerie mo Colobane hokkinomo convocation yo arnotade convocation altine hande o sanga 10 heures o salima noon kanko Guy Marius Sagna noon o salima notoyade oɗon convocation oɗo convocation holliri tigui wonde ko violation tengtinɗo kay ko fati immunité parlementaire makko o nuldi noon gendarmerie to neldiɓe document noon ko page 4 page woni tigui ɗereji nayyi kay hollirde tigui holto tugni wasemo notoyade oɗon convocation joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Thiès altine hande o 2 lewru juin subaka law kay ko accident musɗo waɗi e dow lawol Thiès ko to transport mo hinde Cheikhou Sharif kañum tigui felɓodiri e bus wondude moto Jakarta joom moto Jakarta ko ɗon wasi fittade mum e nder accident ji he noon yimɓe tato mbasi hen pittali men yimɓe joyo woɓɓe kadi mbarmi hen barmanɗe mustana fewi accident o noon waɗi koye dow lawol ko natirde lamlam koye natirde lamlam enquête udditama hen kay beele ine ande holko saabi oɗon accident ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen coalition Diomaye président ɗi nuldi délégation timmude no fewi to Touba ɗum ko alada hanki o 31 lewru mai yettinoyde kay duwawuji mabɓe kay duwawuji coalition no didorno faade e famille biyetenoɗo Serigne Cheikhou Saliou noon jaltunoɗo aduna ñande aljuma ɓennuɗo o tilation mbakki noon jaltunoɗo aduna ñande aljuma ɓennuɗo o ɓe gari toon noon ɓe gari noon ko duwanade khalifa général des mourides ardi délégation noon ko docteur Abdourahmane Diouf noon holliri tigui wonde kay ɓe gari toon koye dow ɗemgal e dow yamirore Mimi Touré kañum tigui woni superviseur de la coalition Diomaye président caggal noon nde ɓe jettini duwawuji mabɓe kay ha timmi ɓe ñaguima kay khalifa o nde ñagontoɓe Allah kay beele Sénégal ene duumo e deyre e kisala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen communauté Madina Baye kañum nene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna gonnoɗo joom suudu mawla Cheikh Ibrahima Niass omo wetno sokhna mam Astou Niang sokhna mam Astou Niang noon o yalti aduna ko toon to Kaolack to Kaolack noon o abbima tigui joom galle makko hono mawlana Cheikh Ibrahima Niass eɗen mbiya tan yo yurmede Allah wone mabɓe e dow inde ceerno Yaya Dia gardiɗo dente diine toon to Kaolack eɗen duwono dendagal Madina Baye kala ha tengti noon e khalifa hono Cheikh Mahi Niass ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sono mbima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali dow escorte timmuɗo no fewi teskama tigui doggol manggol no fewi tawi ko citernaji foddete medde 7 e jeegom camion citerna dimduɗe carburant ha mbi Daka mbawi yettade nder Bamako kayit tawi tigui woni fandare laamu ngu eɗo saaha joni ko haɓade kala ko fate ngakkugol carburant e nder Bamako ha e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinare ko fate nden ka e kisal woni ministre de la sécurité mo leydi Burkina Faso o waɗi jillu makko e nder leydi Mali ko adada hanki o noon 31 lewru dujal sanga 12 heures alana makko yetti to Bamako jaɓɓimomo to noon nando makko mo leydi jagorno garali nando makko mo leydi Mali woni jagorgal kafinagal ko fate sécurité mo leydi Mali hono général de division Daouda Ali Mohamedine ko kañuma jaɓɓimo toon to aéroport Modibo Keita kanko Mouhamadou Sana kanko ko commissaire ko martaba commissaire divisionnaire de la police ko kanko woni ministre de la sécurité mo leydi Burkina Faso
jillu ngu noon teskama tigi jillu ngu noon ko jillu gollal kadi ko jillu cihlagal o ari tigi ɗum addimo e nder Bamako ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Ismaili ha joni keɗoɗen ɓoyata kulikoro ɓoyata kay kulikoro keɓa ko fati université mumen woni dudala jaɓɓi ha tirgue e nder jonde noon jagoɗɗo jooɗi noon guirñade nogas lewru mai 2025 noon ɓe mbaɗino adopté projet de loi ko fati kay e afgol oɗon université tawi koto commune rural mo dijjeni e nder cercle mo kolo koni ko bowal jangal noon ngal 100 hectares titre foncier maggal ko numéro 580 yidde laamu ngu noon ko ɓeydude kay ko fati kay e hattani jangde towde no fewi e nder leydi hen ha tengti kadi e hattani fatnuji tawi ko wittoji scientifique ko ɗum tigui woni fandare laamu ngu ha joni ha leydi Mali keɗoɗen e nder jontere maynide noon général Azimi Goïta kañum woni hoorejo laamu kañum woni hoorejo leydi Mali kanko kadi woni hoorejo koninkoɓe kanko kadi woni ministre de la défense o siifi kayit noon hollirde kay wayloji kewɗi mbaɗama e gardigu koniyankagal leydi ndi décret gadana noon ko décret numéro mo tonggode temedere sappo e jeetati on si kanji foof noon ɗi ciifa ko ɗi 29 mai woni dino gasi jeenayi e lewru mai hollirde kay wonde général de brigade biteɗo Makana Alassane Diarra o waɗama gardiɗo kay des forces unifiées de l'alliance du Sahel o lomti noon ko général de brigade Daouda Traoré noon waɗama e oɗo saaha joni Daouda Traoré e oɗo saaha joni waɗama tigui ministre waɗama Daouda Traoré waɗama e oɗo saaha joni chef d'état major de la garde nationale so tawi ko décret ɗiɗaɓo o noon ko décret numéro 319 du 29 mai o noon ko hollirde kay wonde nomination général de brigade biteɗo Mamadou Massoulé Samake on waɗama kay ko tawi ko jeeya tigui armée de terre ono mama sous chef d'état major chargé chargé tigui des opérations au niveau d'état major général des armées o wonno noon e wonno tigui on poste wonno e on poste noon ko général de brigade wonno e on poste ko général de brigade biteɗo Makane Alassane Diarra so tawi ko décret numéro 3 o noon ko numéro 320 on ko du 29 mai ko nomination colonel major Yagouba Sanogo mo armée de terre o waɗama e oɗo saaha joni conseiller en stratégie d'état major général des armées so tawi ko décret numéro 321 du 29 mai on ko nomination colonel major Karim Traoré mo armée de terre ono mama commandant de théâtre est so tawi banggue funnague so tawi ko colonel major Didier Dembélé mo armée de terre on ne waɗama commandant des opérations théâtre centre ɗiɗo wayloji noon mbaɗi tigui mbaɗi kay ko yidde kay ɓeydude ko fati e nden kay kisal e nder leydi he kay caggal nde jangguji musɗi mbaɗno e nder leydi he ha ɗin jangguji noon tigui saabinoma jaltugol aduna mbiyetenoɗo Sadio Camara gonnoɗo ministre de la défense leydi Mali ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen directeur général de douane mo leydi Burkina Faso on woni Yves Kafano o holliri tigui wonde nder lewru mai ndu gonɗen ndu woturu o holliri tigui wonde douane mo leydi Mali ɓe mbawi nannude 120 milliards tawi ko franc CFA wonno fandare mabɓe noon woni prévision mabɓe kay ɓe ɗaminino ko nannude 112 milliards kono ɓe mbawi yettade 120 milliards on paami tigui koɓe ɗamin noon nannude ko ɓeydimi hen fodde kene wi 8 milliards tawi ko franc CFA o holliri noon mo yettomo jarna dendagal tigui fonctionnaire uji agent ji douane kala e ɗeɗo golle paydude no fewi haaɓe mbawi nannude koppereje poɗɗe ni ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ɗum mbima toon to Burkina Faso jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabri men ɓuttengtude e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗo ɗon ko leydi Guinée toon deyi e caggal kay lebbi 5 taw ko nde ɓe toɗɗi gardiroɗo hono leydi hono to Guinée Conakry général Mamadou Doumbouya ko on toɗɗa e caggal kay nde ɓe ngari kadi gila kadi e cembeli maɓɓe ɗe mbaɗi kono coup d'état wono ko septembre ujunere nogas e goho nden o yuɓini e wonande kadi tawre ko ɗin élection ngaji ko fati ko législative kañum e communal ɗum noon yuɓinno ko ñande alatare capantati e golle duuƴal ujunaji ɗe nogas e jeegom wono ko ñalawma taw
hanko wonande kadi taw yen juɓɓuli ɗiɗi baɗaɗi ɗi noon ɓe mbi noon wonde kadi ma ɗum wawa kadi kono rewnede kono lawol ngam kadi ɓe mbawa kadi artude kadi eko wiyete ordre tawde ko constitutionnel ko ɗo ene wayde ko fati noon kadi hono taw ko nigéria noon ñande asatare capantati lewru duuƴal ujunaji ɗo nogas e joggom waɗi ɓenne kadi taw ko ñalawma taw kono battindiɗo ko fande kono premier uji to nigéria wonande kadi ɓen ɗin landaji taw ko certude e oɗo saaha ma waw toɗɗade e taw candidat ji mumen ko fati élection ngaji général baɗoji guila ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi ɗum noon guila joni ɓe keɓoto ɓe mbawa kadi juɓɓinde ɗum ha wawa hono juɓɓude no ɓe jiɗiri nda yiyete ni yiyete ɗo ko suudon banggue worgo ene woni suudan banggue worgo de juɓɓudi tawde ko fati kadi tawde ko fati kadi e programme alimentaire mondial woni PAM ene jogui kadi tawa wonɗen caɗele wonata kadi no mbiɗi wonde kadi to no ɓe mbi qimori wonanta no ɓurini ɓe mbi ko ɓuuri 50 e nder temedere wonande kadi ɓen 13 million taw ko ɓen holɓe toon gona e nder leydi ndi ene jogui dey caɗele ko fatti kadi e taw kadi ko waɗade ko wiyete insécurité alimentaire aigu ko ɗum tigui jogui alay saago balle e ngal ɗon taw kadi ko oɗon fannu mbaɗa kadi ma mbaw kadi hono jogade e won e ɗen e gueɗe ɗe ganduɗa hoorema e taw kadi ko gaddunoji mabɓe tawde ko jaam ɗo ko Madagascar to de ko parquet mabɓe wona tawde ko entanari veau ñaguima noon autorisation taw ko riwindade e ɓen tawde ko ñawoɓe nayo wona taw ko haute cour constitutionnel e wadde ɓe complot e gam wiide wadde kadi aɓe mbaɗa kadi e déstabilisé ɗum noon wonande kadi tawde ko leydi ndi wona oɗo procédure waɗi ko caggal kadi ko balɗe ɗiɗi caggal kadi pellital ngal ɓe mbawi kadi ko jogade e wonande kadi oɗo kuuri e wawde kadi ɗaɓɓude e wadde ɗaɓɓade mabɓe e wawde kadi wadde oɗo kadi décision wonata ko président wonata ko refondation woni colonel Mikael Randri Anrina ko ɗum de ɓe jinno kono wadde ko ɗon joni aɓe ñaagui noon e wadde kadi jokkude e wawde kadi wadde kadi oɗo kadi man mbawa jaggude kono ɓeeɗo tawa ko ñawoɓe ɗo ko Ghana caggal kadi nde ɓe mbawi kono ko tawade ko jaɓɓade taw ko groupe 41 taw ko migraji afrique ji tawde ko guita toon to leyɗele kono dendude amérique e ɗum tawde ko hirade kono mayde nde wonata kadi tawde cadre nandiral ko fadde kadi jaɓodiral ɓen ɗannotoɓe toon ɓe e jaɓodire ɓe Washington Ghana noon wawi kono kadi jaɓɓade kadi e yontere won ɓen ko ɓuuri yimɓe kadi taw ko hewɓe no fewi e taw origine mumen ko afrique banggue tawde ko rewo o no ɓe mbayiniri wonata kadi tawde ko persona taw no grata e nder territoire amérique wonata kadi laanaɓe ko noon a séri toon guila ñande alkamisar nogas e jeete lewru duuƴal ujunaji ɗe nogas e jeegom taw aɓe gumori toon to leyɗele ko ndendude amérique kono noon ɗum ɗo nombre o kadi no gandni ene wadde kadi ene wadde toon to stade mabɓe ɗo kamɓe ɗo ɓe ganda ni nombre o halno foti noɓe mbiri RDC Congo ɗo de ene wayno taw ko guerre hakkude armée congolaise o wonata e AFC M23 taw kadi ala ko woni caggal mabɓe sowona Rwanda ɓe jokki kay wadde wona ɗen tawde ko yaade tawde ko ummade nokkuji fa nokkuji goɗɗi to banggue tan kadi ko funnage to RDC ene wayno toon to kalami ko ɓuuri 50 ujunere mbawi kadi ummade nokkuji goɗɗi e gam taw kadi ko wawde kadi arrêtede wonata kadi e balɗe 15 e ɓen nder ɓeɗo noon wona congolais ɗi garti kadi e camp taw ko réfugié ɗi toon to Burundi yete ɗo ene wayde ko kalɗen hen e compital men e wonande kadi e dongre afrique nde taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji koto commerçant ɗo gam weltare a yawutti Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mamadou Séliba to Madane ha to galle makko Sama Sa Kellinkara ka heeɗi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawɗi Wuuro Nayyi ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ha to Daril Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓiri koto Moyen Orient ko ɗon kaɗeten dowlaji dontiɗe Amérique ɓe kolori aleda hanki 31 lewru mai wonde kay ɓe mbaɗi bombardé e nder weekend he to worgo leydi Iran ɓe kolliri noon ɓe toɓɓi toon noon ko tigui systéme de radar wondude contrôle de drone altine hande on subaka 2 lewru juin laamu leydi Iran woni les gardiens de la révolution kamɓe ne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi joftigu ɓe bombardi base militaire tawateɗo e nder golfe tawi ko on base noon ko ɗon konin ko ɗon tigui dirnayi walla avion ngaji dowlaji donde Amérique ummoto bomborde leydi mabɓe so
tawi ko Israël holliri alada hanki o wonde armée leydi Israël ɓe keeɓi yamirore wadde bombardement banlieue mo Beyrouth lamar ko leydi Liban to Hezbollah en tawete caggal ko adi ɗum noon seeɗa tawi ministre leydi Allemagne wondude ministre leydi Norvège ɓe pellitino kay ardude toon kay e toon to leydi to Beyrouth lamar ko leydi Liban ngam addude soutien mabɓe hollirde soutien mabɓe faade ɓesgu Liban naɓe kay caggal noon de ɓe keeɓi kay kabaru wonde kay leydi Israël armée leydi Israël heeɓi tigui yamirore wadde bombardé Beyrouth lamorgo leydi ndi ko ɗon laana mabɓe hayditi ɓe kayti yaade toon kay ɓe dutti to leyɗele mabɓe ministére de la santé mo leydi Liban o holliri tigui wonde holliri hanki bilan kay guilal 2 lewru mars faade 31 lewru mai woni nder lebbi ɗiɗi tan o holliri ko leydi Israël yooɓi pittali kay nder Liban ko guerre o fuɗɗi kay nder ɗiɗo lebbi ɗiɗi ko ujunnaje tato neɗɗo e temedde 4 woni waraɓe e nder leydi Liban ko guerre o fuɗɗi tan e nder ɗiɗo lebbi ɗiɗi so tawi noon ko barwoɓe en ko ujunnaje 10 e temedde 60 e jeenayo ko barmina toon armée dowlaji tentude Amérique noon wonɓe toon to Koyta ɓe kolliri tigui wonɓe to Koyta ɓe kolliri tigui wonde ɓe keɓɓima missilaji kewɗi no fewi tawi ko missilaji ɗe leydi armée leydi Iran aydi no toon to Koyta musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habruji mon e demgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehli moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate bosoje ko min sehli men Saydou Abouba so tawi ko roɓide Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on